Janvier mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hande ko ñalawma alet woni dimanche hawri ko 14 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi en garti e waɗan ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar titre uji men ɓuuri mawnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ko janggo ko ñalawma woote toon to Iowa ɗum noon ko élection ngaji primaire wonande républicain ma en ƴeewa ruttade toon ƴeewen kadi hono kamɓe candidat ji kamɓe tatoɓe hono kanko Donald Trump e kanko kadi Nikki Haley e kanko DeSantis koɓe cakkiri haalde toon ha hande habaruji men noon toon to États-Unis woteji koɗi kadi mbaɗi hande toon to Californie ɗum noon ko lomtade kanko biyeteɗo Dianne Feinstein cankinoɗo ma won lewru joni toon to États-Unis toujours hande hono kanko président Joe Biden won wullito wi wonde ko gouvernement Texas woni koye hutorade affaire uji frontiére uji toon hakkude États-Unis e Mexico surtout wadde ɗum politique ɗum noon ko caggal nde teskita hono kanko Abbott dadiɓe makko kadi yimɓe immigration arde faabade won immigré ji ha jooli habaruji men international manam en toon to Comore en wayno ko woteji kadi mbaɗi toon hande ɗum noon ko ƴeewa toɗɗade gardiɗo leydi Comore toon to Ukraine hono ministre affaires étrangères mo France kesso en wayno ari toon kadi fotte hono tolno muɗum fotte kadi hono gardiɗo leydi Ukraine kunde Israël e surtout en Hamas ko ñalawma temedere hanki woni haare mabɓe ko fuɗɗi ko woni ñalawma temedere ƴeewen kadi holtoɓe jarata habaruji men international manam en toon to Mauritanie ma en jeeya kadi toon to Sénégal e surtout ƴeewen hono kanko oɗo joombaji mo Sadio Mané holko haali gurdam makko holno jogori changeudi walla holko jogori waylude hen surtout en sibabude kalis walla sibabude lollugol joom galle makko ko ɗi won titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en mbawa kadi hawnaki so dañi jokkodire Tidiane Niang pour rokka en ko fati résultat ji coupe d'Afrique des nations puɗɗiɗi hanki sinon ma en dokkuno résultat ji tan to yarata tuggi hanki ha oɗo ñalawma hande e kadi hol ñalawmaji garoji ɗiyen hol match uji jogorɗo joueur ko ɗi won titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara detuji muɗum joni joni siftindon tan hande ko alet no 14 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare nomin mbiyoni ko adi foof koko fate weeyo siftinon tan onon wonɓe diwan Cincinnati ene wayno ko jangol bongol woni ga ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɗum noon hande ñalawma ñalli ko moins 12 degré ma tello kadi température ma tello kene wona moins ha yetto moins 15 degré Celsius no ko jangol musgol no fewi wonande kadi yimɓe wonɓe diwan Cincinnati ndemin no hawnaki ma tuɓoji mbaɗa seeɗa onde e jammago he non ko tuggi tan jamma dimanche ha yettanma altini kono noon ko wawi wonde foof ene wayno ko jangol ngal ñallata kadi ko altini ha yettanma mardi tuggi tan hakkude moins 12 degré ha yettanma 15 degré kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Diol Sare habaruji men toon to États-Unis politique guiɗoɗen d' abord ko toon to Iowa en wayno ko janggo élection ngaji primaire ɗum noon wonande républicain ji ko janggo woni ñalawma muɗum ɗum noon kadi kon état mo ganduɗa oɗo sadio non woni kañum ne jangol bongol neige surtout en jangol ken yetto kañum hoore mum ken wiye moins 20 degré Celsius ko ɗum woni toon kono noon ko wawi wonde fof en woni ko kanko ancien président Donald Trump e kadi kamɓe candidat ji ɗiɗi heddiɓe hono kanko Nikki Haley e kanko kadi Ron DeSantis ene wayno ɓe toon ɓe ñalli kadi ko ƴewde beele goto maɓe fof ne heeɓa suɓede wonande oɗo état Iowa pour wonde candidat républicain e nder konguɗi ɗi o jaltini kanko ko sakkiti ko kanko DeSantis o wi wonde ko suɓade hono Donald Trump ene wayno ko so tawi oteji ɗi gaari kadi pour hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ko yimɓe hewɓe ɓurata haalde koko fate bonandeji Donald Trump waɗi ɗum noon koye woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas surtout kadi caɗele muɗum ɗe woni oɗo sadio en ko fate tribunal uji haaluji kala ko fate bonandeji Joe Biden gardiɗo leydi États-Unis ko yejjite ɗum noon ko ɗum woni ko haali hono kanko noon Nikki Haley en wayno wi ko Donald Trump ene wayno wona neɗɗo tiiɗo no fewi e surtout kadi ne andi kañum hoorum ne andi woni koye caɗele woni hono kanko Donald Trump noon e nder konguɗi ɗi o haali o wi wonde ko so tawi yimɓe Iowa dokkimo chance duttimo toon to Maison Blanche ene wayno kadi mawo wawa wallude men o haɓa e ennemi ji mumen fof yimɓe añɓe mumen fof ɗum noon e wayno kanko Donald Trump mo continue hande hutorade laamu e surtout justice département justice pour wiide wonde ko kala ko
ñaawete oɗo saha joni walla kala woteji baɗaɗi hitande ujunnaji ɗi nogas ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe laamu walla département justice wujji ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko poluji sondage uji jaltuɗi tan ɗo saha joni ko sakkiti komo ene wayno ko kanko Donald Trump ardita o omo yaara 48 ene wayno ko Nikki Haley hawnaki ko ɓuuri baɗade mo yaara hakke 32 e tungnade kadi e sondage uji jaltuɗi kono Ron DeSantis ene wayno ɓeydi woɗɗitade ɗum noon ko e tungnade kadi e halallaɓe ko fati politique mbi wonde ko gañugol Nikki Haley toon to Iowa fawi tan koye holno Donald Trump kañum hoore mum caɗele muɗum no kamɓe yimɓe Iowa nde ɓe mbawi heftinde wonde omo jogui caɗele wawande fof ko jiiɗa ɗum noon kadi to banggue politique hono kanko président Joe Biden ene wayno takki hono gouverneur mo Texas Abbott ɗum wadde gueɗe ɗe ganduɗa joni ko lundide constitution ɗum noon ene wayno ko wi wonde ko hono Abbott gardiɗo leydi Texas nen hutoro en gueɗe frontiére hakkude États-Unis e Mexico pour gueɗe politique tunnade article ko haali hono toon to Texas ene wayno ko yimɓe gendarmerie ji mabɓe kaɗino yimɓe immigration yettade won wendu woturu taw immigré ji ne gonno enen ɗamno yoolade finalement ha woni ɓeɗon yimɓe maayi toon to Texas ɓe mbi wonde ko immigration woni koye bonnuɗi inde mabɓe kono noon hay goto ɓe kalano yettade pour dandude ɓeɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗo saha joni ko poɗodiral surtout kanko gouverneur mo Texas et surtout kadi état ji goɗɗi ko wayno état Californie ko wayno état kadi Chicago ko wayno surtout yenno wuuro New York sibabude omo continue hande kanko Abbott neldude bisuji taw waɗi hen yimɓe ganduɗa taw ko yimɓe ummiɓe toon to frontiére uji arɓe toon to Texas omo nelda ɗum e ɗeɗo guure ɗe wiyata démocrate en gardi ɗum noon ko sakkiti ko en hono kanko maire mo New York ko kanko hoore makko porti plainte hono ɗiɗo bisuji jeeɓi ɗumen sibabude ɗiɗo bisuji continue ne jaɓa hono kanko yamirore makko kanko gouverneur mo Texas wadde hen yimɓe addu ɗumen toon to New York way wonde fof ene wayno ko ɗum fof kadi ko gueɗe parti de politique hakkude républicain ji e démocrate surtout yenna kadi taw 2024 o hitande kadi élection ngaji to campagne local toon to Californie hono journal biyeteɗo Los Angeles Times endorsi hono biyeteɗo Adam Schiff noon ko représentant Californie wonno kono ene wanno o yiiɗi ko ƴeftude jonde nde ganduɗa wonno toon ko Dianne Feinstein siftinɗon ɗum ko kanko sénatrice cankiɗo dumuno ɓennuɗo en ɗum noon ko tawi kañum koore mo jeeyano Californie ndew sankini noon ene wayno go gouverneur mo Californie waɗino toon debbo goɗɗo debbo mo ganduɗa taw ko lomtomo kanko Dianne Feinstein ha yimɓe woɗɓe dañe donc lomtinomo toon oɗon saha ko biyeteɗo Lafoza Butler ɗum noon ko démocrate kono ene wayno sibabude Lafoza Butler kañum hoore mum yiiɗa candidat ji gonɗi toon oɗo saha joni ko kanko Adam Schiff gonnoɗo représentant jiɗɗi wontude sénateur e neɗɗo goɗɗo ne wiye Katie Porter kañum hoore mum ko démocrate ko toon to Californie jeeya e goɗɗo kadi ne wiye Barbara Lee kamɓe poɗodirta ndeɗo jonde hannde dimanche pour ƴewde hol lomtoɗo kanko Dianne Feinstein pour jonde makko toon to Sénat habaruji men international jiɗɗoɗen ko jokkodiral hakkude Israel e États-Unis ne wayno ko oɗo saha en hollama hono kanko président Joe Biden o fuɗɗima habde no feewi on golle ɗe ganduɗa kanko Benjamin Netanyahu gouvernement ko waɗata surtout ndeɗo haare wonande toon hakkude kamɓe Israel naaɓe kamɓe kadi Palestine naaɓe walla kamɓe Hamas en ko ɗum waɗi ko kanko président Joe Biden o wi wonde ko ene waɗi o holli mettere makko no feewi o holli kadi habre saabu pression mawɗo nene woni e makko sibabude kanko soutien moɓe jogani Israel et surtout kadi yiyama balɗe ɗiɗi ɓennude seppoji mawɗi mbaɗi toon to Maison Blanche taari galle o fof no worno ɗum noon ko yimɓe hewɓe noddoɓe wonde ko kanko gardiɗo leydi États-Unis yo forsu on laamu Israel yo dartinna haare wonde toon nde ɗum noon siftindon tan ko ndeɗon haare ne wayno ko kanko Benjamin Netanyahu emo takka hen joni wiya wonde ko gueɗe ɗe mbaɗata toon ɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko crime de guerre omo takka hen kadi won gueɗe kadi ko waɗete toon ko e kadi won ministre uji makko won haaluji kalata ene wayno ko yidde momtude kala ko yimɓe wonɓe toon to Gaza ɗum noon ene wayno ko tugnade kadi habaruji jaltuɗi hecci hen kono kanko ambassadrice mabɓe gonno toon to Nations Unies kañum hoorumi jabodirino e kamɓe Israel naaɓe surtout nde laamu walla ministre uji won Israel e kadi yimɓe taw ko serɗiyankoɓe Israel kalno konnguɗo mbi wonde ko kañumen so sago men jiiɗi ko kala yimɓe wonɓe toon to Gaza sinnaɓe walla yimɓe jeeyaɓe toon to wonnoɓe toon e ngoɗon wuuro kañum horum taw déplacé mbaɗe ban goɗɗo ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ene kamɓe Amérique o sa joni en addaniɓe haɓre no fewi donc haɓre ne wonande surtout yenna kadi
États-Unis surtout non seulement soutien mo ɓe jogini Israël o no wayno ko monde arabe yimɓe leyɗele arabe ɓe ɓuuri hen hewde nen fuɗɗi haɓande ɓe joni kono noon ene wayno kadi ko kanko président Joe Biden sibabude o faati koye élection ngaji hitande ujunnaji 2024 support kewɗo mo jogui noon ko fate surtout communauté julɓe wonɓe ɗo en États-Unis walla kam communauté ɓe ganduɗa origine men woni ko Moyen-Orient ko fuɗɗi rostade e ɗum ɗo kadi tinama hen kadi hono cukaku gongu États-Unis surtout taw ko cukaku ene wawi wonde tubakoɓe ene wawi wonde ɓaleɓe kono ko ɓuuri hen hewde hen sibabude hare wonde toon nde Palestine nde no wayi ñadde ni ɗum ene wayno ko puɗɗima sekande ɓe kamɓe laamu makko kanko président Joe Biden ɗum noon ko pression ngaji no fewi ɗum noon kadi surtout kadi ko hanki woni ñalawma battuɗe temedere wonande ndeɗo haare ko fuɗɗi e kadi ene wayno pression goɗɗo o kadi ko toon to Israël ene wayno ko yimɓe ɓe guureji mumen hande nana nangga mbi wonde ko pamani ndeɗo haare ko woni par ce que ene wayno ko laamu kanko Benjamin Netanyahu waƴaka artirde yimɓe o waƴaka tan ko kamɓe yoɓe dañ victoire e kadi yoɓe mbad no wawi wonde foof pour beele ɓe eɓe momta ɓeɗo yimɓe palestinaɓe taw yimɓe mabɓe kamɓe gartani pression goɗɗo o kadi ko kanko président Joe Biden surtout enne balɗe tati ɓennuɗo hen yiyama ko kamɓe leydi États-Unis e leydi Angleterre ɓe berlima bumboji kewɗi toon to Yemen ɗiɗon bumboji noon ɓe mbi ɓe toɓɓino ko yimɓe ko position ngaji yimɓe wiyeteɓe Houthi en ɗen wayno ko ɓeɗon ɓe takki ɗumen ko enen jananno e batuji toon to mer rouge ɗiɗon batuji noon taw ko batuji commercial walla ko wayno walla batuji même taw ko batuji guerre goni toon ɗum noon siftinde ɗon tan ɓe mbaɗino fedde kamɓe hewɓe dole ɓe ɗum noon France jeeya hen États-Unis jeeya hen koni wona leyɗel sappo mbi wonde ko pour ɓe kaɓa e yimɓe ɓe mbiyata terroriste yahawɓe toon e maayo mongo wiyetego mer rouge e yande batuji taw ko batuji civil en kono ko fama tan balɗe 4 ɓennuɗo en kamɓe États-Unis e kamɓe kadi Angleterre ɓe mbawi no neldude ko misilaji taw gummi koye maayo onen gummi kadi koye avion ngaji ɓe neldi ɓe mbi ɓe toɓanno toon ko position ngaji Houthi en noon siftino noon ko groupe mo ganduɗa woni toon to Yemen taw sipporti ɗum ko Iran ɗum ɗon noon sibabude kadi ɓe mbawi fellude ɗum ɗoji kewɗi toon to leydi Yemen ene wayno ko yiyama hande toon to Sana ɗum noon ko capital Yemen seppoji kewɗi mbaɗi toon kadi ene wayno ko duppude drapeau ji États-Unis e drapeau ji Angleterre e surtout kadi ƴettade Israël ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa oɗo saha joni kanko président Joe Biden hunde nde faami wonde ko moƴƴani e campagne makko wiyama wonde so tawi yoɓe janir toon to Yemen ni en wayno ko tooñi leydi janandi pour neldude toon bumboji ko wawi wonde foof hande habaruji men international toon to Comore en wayno woteji kadi mbaɗi toon hande woteji ɗi noon ko hakkude kanko gonɗo président mo Comore biyeteɗo Azali Assoumani e kadi e yimɓe candidat ji goɗɗi kene wona nayo woɗɓe ɗum kono noon ko teskira tan hande en wayno ko candidat ji yimɓe heptude kanko jonde makko kanko Azali ɓe mbi wonde ko woteji ɗi mbaɗi déjà henne ko wiyete ne wuuri ene wayno ko ɓuuri hewde ɗo worteɗo joɗima hakke erte muɗum ene wayno gudditani e kadi won woteji won bureau ji won nawa banggueji woɗɗi taw wotoɓe ganda holto poti wodde donc e tugnade article o hono kanko Assoumani omo jogui yimɓe joyo woɗɓe ko yiɗɓe wonde heptude laamu makko kono noon e tugnade e konguɗi gummiɗo e makko kanko Azali Assoumani ko wi wonde ko mo ɗamini victoire ma ar ɗum ɗo ene premier tour ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe yimɓe wonɓe opposition e surtout candidat keddiɗi mbi wonde ko oɗo sadio ene wayno ko surtout ko tardini woteji hande ɗi ene wayno ko gouvernement woni ko woni wadde peeje muɗum beele woteji ɗi ne gujje e won mabɓe ni wiɓe wonde nde woteji ɗi guddita nde walla nde kesuji ɗi gadda nde déjà ne waɗi déjà bulletin ene waɗi déjà kayitaji woteji baɗaɗi toon ɗum noon firti wonde ko ene wayno kono ɓe mbiri ni oɗo sadio joni ɓe ɗamini laamu ngu woni koye wujude woteji ɗi hawno kanko noon Assoumani ene wayno ko o wotana ko hitande ujunnaji 2019 e ɗum noon e nden oɗon saha dañini ken wona 60% de vote ɗum noon e wayno ko oɗo saha joni kadi woyi wonde ko omo ɗamini hanko hawnaki premiére victoire maw dañ kadi arditade leydi ndi pour komi mbiyata mandat makko ɗiɗaɓo habaruji men international hande toon to Ukraine ono kanko
ministre kesso des affaires étrangères mo France wawi la ton hande ɗum noon e jillu makko toon nde ha nde wi wonde ko ha hande ene woni Ukraine ko priorité mabɓe kamɓe France siftinde on tan ko kanko kadi ko neɗɗo nemaɗo e gouvernement kesso donc e nde wari toon nde o wi wonde ko wawi fottude kadi e tolno makko tawmo Ukraine o wawi kadi jokkodirde kanko hoore makko e président mo Ukraine biyeteɗo Vladimir Zelensky kono e nder konguɗi ɗi o haali nde woni conférence kanko e tolno makko mo Ukraine biyeteɗo Dimanche Kuleba o wi wonde ene wayno France kañum hoore mum ene ha hande ne jogui yakare wonde ko Ukraine ko priorité muɗum e mbi kadi ɓe continue hande yebde cuusal hono leydi Ukraine et surtout en hayso nden jogui probléme uji ene wayno ko Ukraine ha hande ne continue wonde priorité mabɓe ma ballu Ukraine. Premier ministre mo France garnoɗo toon hande jillu muɗum taw ko jillu diplomatique ɗum noon siftinde on tan ko kanko kadi koye gouvernement kesso nomaɗo o wiyete kadi ko Stéphanie Séjourné ɗum noon wawi toon ko samedi hanki e jaafo hande habaruji men international toon to Gaza e tugnade kadi ko BBC windi hono kamɓe Israël ene wayno ko hanki ɓe goni ñalawma maɓɓe temedere e hare nde ko fuɗɗi ko ɗum noon ko famna tan joni kene woni million ngaji ɗiɗi neɗɗo taw ko gonnoɓe toon to Gaza mbawi ittede nokkuji mumen e ko lima kadi tugnade kadi ministre toppiri ko fate cellal toon to Gaza kene wona 29 ujunere nenɗo maayi e nden e ɗeɗon 29 ujunere ni hiisa hen ke ujunnaji 10 taw ko cukalon to ko son hono kamɓe Israël ha hande ɓe continue salade noddali taw ko gummiɗe aduna he pour wonde yoɓe dartin haareji ɗi henna e surtout henna kadi Hamas kañum hoore mum walla haaldude Israël ko fata artirde yimɓeɓe ɓe nanggui ɓe tant que Israël nattani bombardement ji mum ko wawi wonde fof ene wayno ko États-Unis ne jeeya e leyɗele supportuɓe Israël e haare wonde toon nde surtout kadi ko arme aji ɗi dokkat ɗi Allemagne kadi ne jeeya hen ko ɗum waɗi Allemagne ndeɗo balɗe ɗiɗi ɓennuɗe kadi yiyama kañum hoore mum togui aljuma ɓennuɗo ene daari darde muɗum tinde pour wallude Israël défendude hoore mum toon to cour international de la justice gonɗo to Lahe ɗum noon ko caggal nde Afrique du Sud kañum hoore mum porte plainte Israël wi wonde Israël woni ko waɗi toon to Palestine ko génocide noon no mbirni ko sibabude Israël ne toɗɗi leñol no worno no wiyano momto ɗum gueɗe ɗum noon ko sifaji muɗum momtude ɗum hadde ɗum ñamde hadde ɗum yarde ɗum kadi wonde nokkuji muɗum ɗum noon ko ɗum waɗi Afrique Sud porti plainte toon to cour international de la justice gonɗo Lahe e siftinde ɗon kadi oɗon tribunal kadi kañum hoore mum woni koye jimade Nations Unies. Habaruji men international hande toon to Mauritanie tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to Sierra Leone ene wayno lurodiral no woodi hakkude maire mo wuuro wiyeten ko Kahayɗi e kadi e kañ ko conseil ji makko noon ari ko caggal nde kanko maire o takka wiya wonde ko won gueɗe gumminoɗe World Vision ene wayno ko hawnaki ko balle walla taw ko projet ji kanko maire o e conseil ji ɗi ene wayno keɓani hen ko leeri donc tugnade ha hande article Sierra Leone wi wonde ko garɗo lurdira ari ko caggal nde kamɓe jeeyaɓe conseil municipal gonɗo toon to Kayit nde ɓe puɗɗi namdade maire o gueɗe ɗe ganduɗa kalisaji walla dokke walla balle gummiɗe toon to World Vision ene wayno ko maire o comme ronki jabade tugnade hande article o kañum hoore mum ene wayno uddi damal uddi kala ko wiyete ene jokkodira hakkude mabɓe caggal mum hono kanko maire o ari o wi wonde ko neɗɗo cuɓaɗo taw ko laamu suuɓimo yo won toon ko wiyete administrateur e kadi sibabu nde oɗo saji ko kanko hoore makko mo noma e fédération football Mauritanie ɗum noon ene wayno ko kala ko question ngaji ɗi ganduɗa kamɓe conseil ɓe jogui e poti jokkodirde ko secrétaire général commune o henna pour kala ko fati information ngaji ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa en addi lurodira hakkude mabɓe oɗo saha joni sibabude financement mo ganduɗa ka World Vision tammo Allemagne wonno pour hokkude wallude kayiɗi ko fate en parcours ji sappo e ɗiɗi ɗe min mbiyata eɓe maha toon walla ɓe e kañum e douche uji publique e gueɗe mbaɗ noon ko wawi noon fof ko affaire budget o rendi ɗum noon ko coupure total hakkude mabɓe kamɓe mairie mo Kayiɗi walla maire mo Kayiɗi e conseil ji muɗum tugnade article Sénégal on habaruji men cakkitorɗen ko toon to Sénégal e tugnade kadi jokkodiral hakkude jeydiyankoɓe e kanko jombaji mo Sadio Mané biyeteɗo Tamba ene e konngol ngol haali o wi wonde ko sibabude
lollude hono Sadio Mané walla sibabande kalis hawnaki biyeteɗo mawo heeɓe Sadio Mané ɗum sanjintamo neɗɗagal makko kanko noon ɗum birni hawnaki ko neɗɗo moftuɗo ɓuura walla ko kuñiɗo ɓuurani e kadi ko neɗɗo julɗo ko neɗɗo kadi aɓe noɓe mbiri ni pamɗikini no aduna no fewi ɗum noon kadi yiyama ko sakkiti ko no ruttima toon to école to jangganno to ɗum noon ko wonata kon kanko ko terminal woni ko lycée goto toon to Dakar tugnade kadi haalluji kalaɗi wiya wonde ko kanko Sadio Mané o jaaɓi tugnade kadi e ɗaɓɓade ummade jinnaɓe cukalel ngel koma cukalel ngel gasna examen ji muɗum ɗum noon baccalauréat nde ɓe mbawa yaade waɗoyde vacance uji mabɓe en tant que yombaɓe habaruji men partuɗe e coftal ɓalli en mbawani hande jokkodirde hono Tidiane Niang kono noon en wayno ko coupe d'Afrique des nations fuɗɗima hanki toon to Côte d'Ivoire en wayno hanki match puɗɗiɗo wadde ko hakkude Côte d'Ivoire e Guinée Bissau ɗum noon waɗi ko Côte d'Ivoire fi Guinée Bissau 2-0 hande noon en wayno match uji tati mbaɗi match gadano ko Nigéria contre Guinée équatorial goto maɓɓe fof bini goɗɗon bi goto toon kadi hakkude Égypte e Mozambique goto maɓɓe fof kadi bini goɗɗon bi uji ɗiɗi Ghana kañum horum e Cap Vert en woni Cap Vert fi Ghana 2-1 janggo hono Sénégal ma fottu ma fottu e Gambie ɗum noon ko 9h du matin heure locale Cameroun aussi ma fottu e Guinée ɗum noon ko hedde midi toon to heure locale Algérie ma e kikiɗe ma fottu e Angola donc ɗum woni résultat ji ɗi jogui noon ko jiita e ɗum ɗon Mauritanie ɓawo janggo ɗum noon ko talata kañum jogori fottude e Burkina Faso e tugnade kadi e reporter ɗum noon hande tugnade kadi e reporter hono Big Baba Mohamed Lamine ko métier Mauritanie naji gonɗo toon to Côte d'Ivoire. On est venu laver encore Burkina et laver tout et prendre la coupe et rentrer. Donc vous avez lavé Burkina. Tout. Donc même Côte d'Ivoire, vous avez lavé Côte d'Ivoire. Cameroun, tout celui qui est sur notre passage. Ils vont si laver. tu ne veux pas être tapé, il ne faut pas être dans notre passage. Vous avez compris, non? On est venu pour prendre coupe. Si vous ne voulez pas qu'ils vous lavent là, quittez sur les routes. Les Burkina, les Cameroun, les Côte d'Ivoire, Sénégal, vous tous Mali. Quittez sur route de Mauritanie. Quittez sur route de Mauritanie, hein? Ou il faut démissionner même. Burkina Faso ɗum noon eɗen paadi oɗo combat wonata hakkude mabɓe Burkina Faso bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alet 19 lewru janvier hitande ujunnaje 2024 en mbaala jaam ha janggo on jarama.